Ya, assalamualaikum warahmatullah. Jaɓi yankoɓe Nangue TV. Alhamdulillah rabbil alamin. Machallah juulama wirda machallah ko dowuji he won alhamdulillah rabbil alamin. Rabbil alamin. Jaɓi yankoɓe Nangue TV. Rabbil alamin. Fatiha salatul Fatih. Ya rabbal alamin. Jaɓi yankoɓe Nangue TV ƴewna wittere wasifa nde no taggirte. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbil alamin ennani no sallu haalirni ceerno Bilkaro Juma yaddor sadak. Alhamdulillah alamin. Jaɓi yankoɓe on nani gadde sadak moɗon ɓuri wiɗede ko gawri ko joom ala ko dañi ko. Rabbil alamin. Ɗum jowodira wasifa nde min tabitade men. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Jaɓi yankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. On calminama, on juurama, kadi on beltanama no feewi. Ɗumen ñalawma mawde, on ñalawma aljuma ene hawre 31 lewru men yarkoma woni octobre hitande ujunaje ɗiɗi e nogasji wuttotongo Madina Gounass legal Madina centre e nder juma mawka ka Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. En jetta Jaɓi yankoɓe kala eɗen jarnaɓe han hannirta ni ɗo ko rawda ceerno Abdoul Aziz Ceerno. Alhamdulillah rabbil alamin. rawda o wonɗo. Alhamdulillah rabbil alamin. En nani joni salli haali wonde ceerno yamiri kala garowo juma yo addor sadak. eɗen gandi joɓare julɗo ko duwaw e sadak. Alhamdulillah rabbil alamin. bandiraɓe kala nani kadi paami kadi inchallah mawla jiɗɗo o ko rawda ceerno Alaji Mouhamadou Seydou radiyallahu taala anhu. rawda wonɗo rawda Alaji Mouhamadou Seydou. Alhamdulillah rabbil alamin. siraji diine laynuɗo diine jaamiɗo diine machallah yettuɗo nokkuji kala nder aduna he e nder windere nde no diine arani foof yettima machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Jaɓi yankoɓe Nangue TV oɗo saaha koye inɗeli he wona. Alhamdulillah rabbil alamin. min eto rewidade inɗeli gasi ceerno joni heewi ƴettu konngol seeɗa caggal muɗum ndu hen juurɗen ceerno hande ko aljuma eɗen gandi ko aljuma
rewɓe en keɓi arde wuro ngo no feewi e galle ceerno kamɓe kadi ñagat duwa o inchallah nden ndewni kadi duwa o e jaltal ko wallahu lam ɗo jaaɓi yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne sanne hande yeeɓiyankoɓe ne jaafo hande en keɓani addude goto e mawɓe dental gurdam muɗum gono wadde ni inchallah kono min jokku ɗum eɓen heddi ha heewi inchallahu mawla non tigui yeewiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne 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 machallah dental ngal immima seren ɓe gimmima alhamdulillah alamin gam yaade juurade machallah ceerno alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin sidañi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin Ceerno Abdoul Hayy Diallo Ceerno Bachir e dental alhamdulillah rabbil alamin gari juurade rabbil alamin wonen jooɗo inchallah فاتحة لا بني صلاة الفاتح لا بسرم الجيل
فاتحة صلاة الفاتحة. Mana pula? Alhamdulillah, ini masyaallah juram gasi setego jokkondiral endam ada kondirde juuɗe yirmondirde juurondirde alhamdulillah alamin masyaallah alhamdulillah alamin masyaallah alhamdulillah alamin masyaallah nono goɗo wadde ni machallah alhamdulillah alamin rewde ceerno Abdoul Hayy Diallo waynodira e ceerno Bachir Ceerno jekken enen e ceerno Bachir Ceerno ha galle ceerno alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin mo loppi bayindiral ngal machallah fayda sanne yobbi yoyde yurmini alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin machallah ɗum bayindirta machallah alamin machallah alamin weltare waɗi Vale. Yankoɓe Nangue TV machallah jokkoɗo ceerno Bachir jiɗɗo waynodir ceerno Abdoul Hayy Diallo machallah ɗon tan kalino ɗo machallah alhamdulillah machallah machallah nder duwa o waɗata ko ɗo bowal ɗo duwa o waɗata alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alhamdulillah alamin inde ko aljuma فاتحة صلاة الفاتحة. آمين يا رب العالمين والله جاب دعاء. آمين يا رب العالمين آمين يا Nangue TV machallah alhamdulillah alamin machallah nde rewɓe en kewi hannde e galle ceerno ɗo tagi alamin
jaltal hannde rewɓe machallah. Yok,